بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيجو أبرني daha tegaka honoma wodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feeñjayi ɓataake bindaɗo mawbaare ɗiɗi seeɗto hitande ujunnaje 29 ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala moni pop ɗo woni min calminima min juurimama min duwanimama min ñaguimama du'aw alhamdulillah musidɓe tedduɓe eɗen gandi hande ko talata 2 avril e nder leydi ndi sénégal hono président Macky Sall mo jomiraɗo rokkuno laamu leydi sénégal ardi laamu leydi ndi walla ardi leydi ndi kene tolno e duuɓi 12 ko hande ñalawma o mandama ko gasi e 11h ñalawma hande 11h ñalawma hande laamɗo keso toɗɗaɗo biyaɗo Bassirou Diomaye Faye jiyaɗo toon Jagañaaw mi tawi nder falde Thiès hande ƴettata golle mum kono kadi kuccam golle makko ko ɓuri yawde ko wallidde yimɓeɓe ko fate banggue cogguji beɓɗi so eɗen gandi hande leydi sénégal ene jeeya nder leyɗele afrique ɓurɗe serde guura ganduɗa ɗo bidon nebam 20 litres hande jarata ujunnaje 4 tengurengu ɗo ganduɗa hande kilo tew so tawi ko dammuwol ujunere mum manki ko seeɗa naggene ne yaha 1.8 pawɗe walla 1.8 mankuɗe seeɗa eɗen gandi hande leydi ndi soko Allah to banggue luwas to banggue transport gueɗe mum kala ko gueɗe ceerɗe ɗum jeeyi sababu no holliti kuccam golle makko ɓurɗam yawde ko yoɗon fannu kono kadi e haɓade borjingol jeeyi laamu walla jeeyi leydi ndi ko wayno mbuñaari kono ne kadi darnade ndema karpat nde tawno ko ɓiɗɗo majjum eɗen ñaagui Allah wallumo e combat mo ummani o ɓeyda jaam o ɓeyda kisal o tawɗon golle gollaɗe o jokkande tawno laamu ko continuité musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe joni garane yewtere men kono ɗen jetteɗen jaara mawɗo Bocara Hammadoune Fara mo ganduɗa gorko moƴƴo joom yiyande labtuɗo
dimo nonduɗo pewɗo mo mallata kala ko haale neɗɗo ko noon foti kadi ko gando ko joom sirluji kono kadi ko keptinaɗo gorko mo ala frontiére mo fulɓe kala ya wuuro ko heewi yo dusugo ɓooy jehen ha to kawal tawen toon musidɗo men giɗo men jiɗirɗen saabu Allah ha woni gonga e gonga kettotoɗo en hollira weltare mum gorko mawɗo jontaɗo labtuɗo woni ceerno Salif Awo denɗi men ha toon to kawal kono kadi calminen juuroɗen musidɗo men ceerno Saydou Diallo ha to ɓulon kaaƴe mi salmini cuddiɗo men o mi salmini galle o mi salmini dendagal ɓulon kaaƴe naɓe kala kono kadi en jaltata ɓulon kaaƴe taw en calminani bani men debbo gendiyanke jiɗɗo sernaɓe jiɗɗo almuɓe kono kadi jiɗɗo gendiyankoɓe woni Sohnatullahi Ɓan en jaltata toon taw en calminani dendagal enɗam Penda Mali kala to Hawre nde tawno Penda Mali e Kumbel Mali jiidi yumma o e baaba o goto Kumbel Mali jibini baaba men Penda Mali jibini ɓeɗo hen turɓe yontaɓe taweteɓe toon to Hawre ma en garto hen ha ɓuura yajje ɓe tawi toon to Soringo en calmini galle ceerno Mahamoudou Belli Mbayi kono ne kadi e galle ceerno Khalid Abdullahi Sy e dendagal Soringo naɓe kala e ko taari ɗum kala kono ne kadi ceerno Harouna Coulibaly e sohna Oumou Touré ha to Espagne taweteɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe moƴƴo labtuɗo duwotoɗo jamma e ñalawma musidɓe tedduɓe bandiraɓe fulɓe en calmini dendagal kala won woɗɓe ɓe calminte koye ɓerɗe won woɗɓe ɓe calminte ko dow hono waktuji Allah ɗi mbayni tan ne jogui woni waktuji feññinte dande dow ko wayno futuro gueƴe e subaka woni waktuji suuɗete ko wayno tisbare takkusana ene hen ko dow calminte ene hen calminte koye ɓerɗe ɗe ɗon ɗo konguɗɗi jahata ne garta ɗo woni hen ko less calminte duwane woni hen ko dow calminte kadi duwane ɗum noon moni kala ɗo woni salminama juurama yettama yo Allah ɓeydana en jaam ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi duwanimama ko gowɗa duwanademi ko kala mi wima bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garane jewtemen assalamu aleykum wa rahmatullah kala fomoroka ɓuural kolle seɓure ɓuroɗo windare وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden ko mum won ema en jetti Allah subhanahu wa ta'ala en juuli e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam Allah artiri en e oɗo subaka hande ngam jokkude jewte ɗe gownoɗen wadde ko yowiti e tarikhaji annabaaɓe men en calmini dendagal julɗo fof ɗo woni en gardini e ɗin calminali tedduɗo urde jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna caggal ɗum en dewni hen seremɓe men kala ene tawe hen ceerno men giɗo men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbayi en juurimomo ko ɗon calminen ceerno Khalil ko ɗon calminen guiƴam Abdullahi Khalil Seydi Mbayi ko ɗon calminɗen ceerno Ahmad Tidiane Sakho ceerno Moustapha Sakho en calmini Haruna Ballali nawten mo hato gonŋiji kono ko ɗo e tawete en calmini tokara hono Khalidou Ly omo tawe to Noisile Sek nawten mo hato nayyi ko ɗon calminɗen mawɗo moƴƴo biyeteɗo Aissata Wele kanko e sukaɓeɓe kala tokara nene jeefu en calmini mawɗo galle o hono Baba Hamme kono en calmini Alpha Dieng to Ndendori
kono en calmini Ibrahima Ñang to Hunare. En calmini mawɗo moƴƴo taw ko ɗo e Senje, jinnaɗo moƴƴo Karay Siro newiɗo moƴƴo hono Hawa Pendo, en mbimo Seydi Diop ko ñaamo ñebbe noon. En calmini mawɗo moƴƴo hono Dieynaba Sebor, en ñaagima Allah yo Allah hokkuma sago makko, jiɗɗo en, horsini en, yiɗiren Allah e nelaɗo mum, enenne kay eɗen jiɗi mum. Ko ɗon kadi calminɗen Mignel Gueye, banimen debbo moƴƴo, en ñaagima Allah yo Allah hokkuma sago makko. Ko ɗon calminɗen mawɗo moƴƴo taweteɗo to leydi Mali, mawɗo ganɗo, mawɗo ƴoƴƴo, mawɗo ganduɗo aduna, pamɗo ɗum, mawɗo pinɗo hono Bokara Hamadou Fara. En calminimo no feewi, en keeɓi calminal makko, en nani haala makko. Yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah dasane balɗe ɗe ko juuti ɓooya dusde. Kono en calmini dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, hay goto en keddani e gardogol Saar Abdullahi Saar, en calmini foof. En calmini Kadia Mbaye to Sanoa, kono en calmini Mamadou Abdullahi Wade, salminimo no feewi, e indema mi salmini dendagal dental Mama Wadde foof. En calmini Kadia Sara, en calminimo no feewi, nawatemo ha to Wodebere kono ko ɗo tawete. En calmini Baba Samba Gueye e nene Manguel Gueye e banam debbo Rahmatullahi Gueye. En calmini musidɓe men moƴƴuɓe woɗɗuɓe e men timmuɓe ne kay hono Samba Gangue e cuddiɗo mum sohna Khadijatu Dia. En calmini ceerno Baya Thiam e cuddiɗo mum sohna Aissatou Ndiaye. En calmini ceerno Sharif Mbodj e cuddiɗo mum sohna Soda Konté. En calmini ceerno Yahya Konté cuddiɗo mum sohna Zeynab Konté. Mi salmini banam debbo mo ganduɗa ko banam debbo Annabi Yusuf hono Sira Gakou, Seydi Gakou. En calmini giɗo men, sehil men, jatigi men, ɓi nene men Ahmadou Mbare Sy ɗo Lo Havre ɗo. En calmini cuddiɗo makko moƴƴo o sohna Fatimatu Konnati. En calmini dendagal Lo Havre naɓe. ɗum noon Seydi Sar, mi salmitimama no feewi, mi artirayma konngol ciiftina en to jaranno ɗen e on saaha jokken golle Seydi Sar. Seydi Sy a jarama, ɓe calminɗaɓe kala e dow inde mabɓe. Mi salmitimamaɓe walla mi salmitima, ɓe calmitimama e dow ɗemgal am, min calmitimama, mi salmitima e dow inde mabɓe kamɓe kala e dendagal hettiyankoɓe kala. An keɗiɗo ngol sawtowol naati no furu maɗa, andu a jeeyama e calminali he, won salminteɓe ɓerɗe ɗo deƴƴaɗo, won salminteɓe dow. Ko noon Allah ñawiri foof inchallah ko ha yewtere nde wawa ɓetodirde e juɓɓudi golle mum, beele kadi gueɗe ɗe ɓuuri wawde yuɓɓude. Hande o eɗen gandi ɗo balɗe ngulekine ɓurti no feewi e nder johli ɗi kala, ha tenti noon ko wayno Bamako leydi Mali, ha tenti ko wayno Guidimakha ɗo jomin jahata ha 46 degré, ko hunde wulde jew kiiɗo hen no nguli. eɗen ñaagui Allah tan yo Allah jarnu tampere nde, kono kadi yo Allah jaab kor kaali ɗi inchallah. Nde tawno waylo waylo taari ndi ko hen jeeya, ɗum noon gadduɗe e lorde leɗɗe no feewi. Goto goppe galleji ɗi mbaɗa booɓe, loren hen leɗɗe dosen, goto foof yo softu, kala gonɗo e galle yo tinno softa roosa leɗɗe. Saabu so lekki wuuri mawni aɗa jeeyi hen baraji. Kala lekki guurke galle mawni waɗi ɓuɓri neɗɗo ari sakki hen a jeeyi hen baraji. Wona lorɗo o tan ala, moni foof yo roos, kala kattanɗo yo roos, lekki ko yo roose tan toppite. Alhamdulillah. Ceerno Khalidou, haade mi arde e maɗa, eɗen gandi ko hedde julde natti woɗɗude, ene gasa ɗo tan e yontere so haaji Allah. eɗen mbaɗi erago faade dente ɗe, onon hettiyankoɓe tinnuɗe dental fof hay soko temedɗi tan waɗi. Ma dañ ko daña, ƴeewon duɗal ngal keptinɗon sukaɓe almuɓe wonɓe hen taw ko dofolɓe, taw ko ɓe gurdaka jinnaɓe men,
tinno ɗon koltinen ɓe ɓorne ɓe comci moƴƴi ɓorne ɓe paɗe aɓena nder men ha e nder galleji men ne jogii dofolɓe wonɓe heen taw on ñalawma so ari kadi jomumen ne cohli comci kisi seeɗa taw ngala comci ha tenti noon alyatimeɓe ɓe ha tenti noon bayeji ɗi taw ko sukaɓe ɓe gurdaka jinnaɓe mumen taw kadi mbaɗa koye janganaw ko wayno almudagal tinnoɗen hen no moƴƴi musidɓe tedduɓe ganden nde kala ko golluɗen ko koye men gollanten kala nde goto men yalti aduna adoro nimsude joomam min de wonko joguinomi seeɗa hanino mi waɗi ko ɓuuri ɗum walla ruttam mi waɗoya kadi ko ɓuuri ɗum nde tawno garɗen ko duggude ɗum noon duggen ko dañƴen ko kala woto kulen deppisade kala bawɗo deppisade kala ɓurɗo wadde deppisade ko noon kadi Allah rokkirta ɗum kala ɓurɗo tamde junggo mum ko noon kadi Allah tamirta junggo mum a tamat tan Allah tama a wertat tan Allah werta tesko ɗon onon deppistoɓe daare tan Allah addirta tesko ɗon onon tamoɓe walla enen tamoɓe ƴewen tamgol ngol kadi no wayata inchallah neɗɗo kañum tan ñawata hoore muɗum kala ko joguiɗa feccu hen woda mo jeɗɗa hen ɗum woni nafoore aduna kala ko daña koko renda noon fulɓe mbi kala ko daña koko renda yo Allah ɓeydana en jaam ɓeydana min suturo ɓen dariɓe noon kala ko daña ne ndenda yo Allah humto hajuji ɗi yo Allah ɓeydu darajuji ɗi kala kadi ko yaltina yo Allah lomtin ɗon ten Allah no lomtin ñande fof ɗon jiiya eɗen jiiya alhamdulillah ceerno Khalidou Abdullahi Sy gonɗen koye annabi baba annabi Ibrahim gonɗen koye galle baba annabi Ibrahim baba Ibrahim gaynako dewowo Allah jiyaɗo Allah giɗo Allah Khalil baba annabi Ibrahim caɗele naati galle mum kiram hakkude joom suudu mum Saratu e Hajara tuma nde Hajara ƴetti reedu Saratu wona debbo cowotoɗo wona debbo ƴettowo reedu kiram mawɗam naati ha wondore heeƴi hen mami yaltinema hettere ɗum nangimo ha o haalni baba annabi Ibrahim ceerno Khalid ko ɗon gonɗen bisimilla maɗa Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya won e jaam en jetti Allah no feewi Allah gartirɗo en ɗo hande wawde addande en yewtere nde gownoɗen addande bandiraɓe men en jettiri ɗum Allah no feewi yo Allah ɓooye ñamlude en moƴƴere alhamdulillahi rabbil alamin annabi Ibrahima gonnoɗen e mum taw eɗen tolni hakkude suddiɓe makko ɗiɗo ɓe en calmini baba Sildu Mbodj e kaw Yahya gaccunoɗen koto mbiɗa ɗo tigui ko ɗon tigui jarannoɗen caggal yummen Saratu wullitima annabi Ibrahima wonde wawa wurdude e yummen Hajara e galle goto e nokku goto e hoddira Allah subhanahu wa ta'ala wahyi annabi Ibrahima o wi woto lundo Saratu e ko woni e dow mum ko wi ko Allah andini annabi Ibrahima kañum tini wonde Saratu koko hiri yummen Hajara fodde makko noon jibinde no wayi welde ni dañde ɓinguel no wayi welde ni gonda e joom galle ma ko foti ni on jibinani oɗo ko joni joni resa tan jibini ene muusi Allah subhanahu wa ta'ala wahyi annabi Ibrahima wimo ay oɗo debbo kiraɗo ƴettumo nawamo ladde yaltimmo ɗon ay joom suudu ma jeewo o ko wi ko wat ɗum serduɓe kono kanko jeewo o yo heddo ɗon e galle he ƴettu cuddiɗo ma keso o jaltina on galle o ko ni woni no Allah wi annabi Ibrahima wiyama
nde o yaltata galle o nde taw o jibini annabi ismaila ene woni keccel won konngol wi ala ko taw omo ɓadi jibinde kono suwa jibinde. ala kullin kanko yummen hajara o yalti galle o e yamirore Allah. annabi ibrahima noddimo yewtide makko kanko ne o jaɓi ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que moni kala en yahay yamirore Allah heddoto ko kettoɗa walla mbasa hettade hoorema neɗɗo saaha ne foti hettade hoore mum ceerno Khalid. Ibrahima heeɓi yamirore yo yaltin Hajara galle o nawa ɗum banggue goɗɗo. ceerno Khalidou holno baba annabi Ibrahima waddi e nde ɗo henna yamirore? Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo kisal Allah e nden kamum heew e ma. annabi Ibrahima mbiɗen o noddi yummen Hajara o yewtidi e mum o wi jimmi ko ngara mi yaltinma ɗo mi nawma nokku goɗɗo. o wiyanimo ko ɗo paɗen, o wiyanimo ko ɗum ɗo addantami nawdema, o wi tan ko jimmi ko ngara jehen mi nawma nokku goɗɗo. kono yummen Hajara ene andi ko addanta Ibrahima ittudemo e galle he sibi eɓe kewi caɗele e on ɗon saaha. wadde en paami nawligu koko ɓoyi hewde caɗele, tengti so tawi nawligu ngu waɗi hono ɗeɗo gueɗe o dañi o dañani, tengti noon taw ko mawɗo o woni dañani, suka o woni dañƴo o. koma Allah ɓuura wallude no fewi. hoddiro Allah o jaɓani Ibrahima aɓe jalta aɓe jaaha, hay Ibrahima noon biɗo yo arme o nawa ɗum o, hay Ibrahima anda to ɓe payi. jomiraɗo o wi tan ko Ibrahima yo yaltinmo nawamo, kono hay Ibrahima anda to payi. joni noon e hoddira Allah Ibrahima ƴetti yummen Hajara ngabbini ɗum e ngeloba kañum e ɓinguel mum wiyama taw o jibini. ɓe jalti galle o ɓe tindima ladde. Ibrahima nangi hudusuru ene waɗi ndiyam nawdi hen, o ƴetti nokku mo ganduɗa ene waɗi ñamde, won konngol wi ko tamaroje, won konngol wi ala, wonno hen ko condi ndi ko hen ɓe piyata mburuji mabɓe eɓe ñama. joni noon o yaadi e yummen Hajara ɓe jalti galle o. yummen Sarata noon hawetake ɗum sibi yummen Sarata adi ɗaɓɓude wonde yo Ibrahima ƴeew feere no serdiriɓe ɓe mbawa wondude, sibi kanko o wawa finde ñande foof omo yiya oɗo ene sowi ene jogori dañde ko ɗaɓɓi duuɓi o dañani. ɗum noon ɓe jalti galle eɓene jaaha, holtoɓe payi ɓe cuwa taw andude. Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ɗo kala jaɓɗo hettade ɗo hettori haqille, wasi hettorade ɓernde, ma waw moƴƴinde gurdam mum, foti ko gorko foti ko debbo. ɗum jeeyi saabu mbiɗen ɗiɗo tarihaji ɗi gardani e men so wona jangguinde men aduna lappi pine ɓamtare men ha mbawen wasde buɓɓade. hande o saaha mo gonɗen aɗa jogui rewɓe ɗiɗo kiram bonɗam naati hakkude mabɓe, ɓe kaaɓi ɓe pindiri ɓe ceerdama. an gorko sa joɗima sa hettima ma Allah haaldema, sa hettima ma ɓerde ma haaldema. mbete ɓe soɓe jokki wondude ɗon mbete ɓe mbarodirta, mbete ɓe dabrodirta, hol feere nde ƴettata, hol feere nde ƴettata. gila bone waɗani
walla an gila a waɗani ko fewani nde tawno hirodirɓe ɗiɗo ha batti habde ne gonde galle goto moni kala fabiye mum nana teni kamɓe ndendi barme goto londe wotere aɗa foti jertade miccoɗa ɓe somi serdaɗi ɓe moƴƴata garta e ɗaɓɓade nde Allah yamiri wonande baba annabi Ibrahima. ceerno Khalid Abdullahi Sy so tawino hande ko min worɓe woni hen mballitoto tan ko dukoli walla goɗɗum walla ceergal walla piile walla goɗɗum taw ganduɗa won haqqillaji bawɗi jogede won wawɓe wurdude wonɓe mbawa wurdude saabu hay yumma e bamma jibinma donka wurde mabɓe walla donka wurde mawni walla miña haala ko noon suddiɓe ɗiɗo ɓe gadduɗa e galle ɓe ndendani needi ndendani jikku ndendani comportement mbaɗɗaɓe ɗo kamɓe ndendi gorko wen ko weeɓani ko weeɓananima ko weeɓanani heddiɓe ɗum noon moƴƴi ko moni kala famana goɗo kala ken adda jaam e galle ene dagui kala ken adda jaam e galle ne moƴƴi yo wonde nandiral tan wonde kadi e jabde Allah. ceerno Khalidou ɗum woni ko wiyete ndigal baba annabi Ibrahima yeehi koye ndigal ngal ndigal noon ko ngal ɗo jolfuɓe kutori ɗum woni ndigal jabde noon ko hunde mawde jabde jeeyakoyde walal manggal kala mo jaɓata jabtorata jabtorde noon ko nimsude addi ɗum jeeyi sababu caɗele mawɗe e nder ɗum woni ko jolfuɓe wiyata ndigal yamirore jiyaɗo Allah yeehi yaadi e cuddiɗo mum ceerno Khalidou holto ɓe payi. mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo jaam Allah e kissal mum e ndenka mum won ema en calminiɗo Samba Gange e sohna Khadijatou Dia kono kadi Baya Thiam e sohna Aissatou Ndiaye en calminiɓe no fewi kattude ha jarama annabi Ibrahima yaltini yummen Hajara e ɓene jaaha ko e ladde ɓe goni eɓe jaaha ɓe ganda noon toɓe payi Allah wiya tan ko yaltinmo galle o tindoɗe ladde eɓe jaaha ha juuti tan ɓe gari e nokku belɗo hodde baɗɗo diƴƴe woni ndiyameje baɗɗo ɓiɓɓe leɗɗe Ibrahima ene haalda e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi joomam ko ɗo mbiɗa yomi hoɗ walla nde wonnon ɗon ne weli hodde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wimo ala kono noon ko Jibrilu woni jabtiɗomo nde ɓe jahata nde o tinani Jibrilu nana yaada e mabɓe e lawol he o namdi Allah so tawi ko ɗo jomiraɗo wi yoɓe kot annabi Ibrahima o tinani ndeke Jibrilu ene yaada e mabɓe Jibrilu heɓɓiti wi ala wona ɗo ɓennu yeeso ɓe jeehi ha juuti kadi annabi Ibrahima wi Jibrilu ko ɗo henna Jibrilu wimo ala wona ɗo noɓe jarata ni kala ɗo ɓe birti tan to weli hodde ene waɗi diƴƴe kadi ene waɗi leɗɗe ñameteɗe annabi Ibrahima namdo so tawi ko ɗo henna Jibrilu taw ene reggodiri e mabɓe ne yaada e mabɓe Jibrilu wiya ala wona ɗo ya yeeso ɓe gori noon o namdima kam nokkuji kewɗi kala toɓe gari tan to weli hodde o namdo Jibrilu jaabomo ko jaabinomo nane ha ɓe gari noon toɓe koɗi to Allah hoddiri yoɓe koɗɗo nde ɓe gari ɗon kanko Ibrahima o anniyanoki dartade o wonno ko e yaade nokkuji kewɗi o namdima kono nde ɓe gari toɓe koɗi joni ɗo hande to Makka dariɗo nde ɓe gari ɗon o namdaki bete ko ɗo o wonno koye ɓennude ha Jibrilu wimo ko ɗo henna ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que debbo joom muñal debbo jaɓɗo ndigal debbo ɗoftiɗo konngol
jaltinaɗo galle yamirore jomiraɗo ko Allah yamiri baba annabi Ibrahima o debbo cowiɗo walla ni jibinɗo e nder kongu ɗiɗi garɗi ceerno Khalidou o ko barkini yaltat hen inɗe mawɗe hande ɗe worɓe e rewɓe ñekkanta doganta joɓa million ŋaji kewɗi gam juuroyade taare gueno Hajara debbo arsigi mum ko ɗoftade arsigi mum ko jabde arsigi mum ko konngol kono gorko ne woni nafoore mum ko wonde gorko joom konngol pewɗo pocciɗo baɗɗo fayida mo wona oñiɗo gandiraɗo gonga e peewal jiɗɗo joom suudu mum jurmotoɗo laabtuɗo joom darde mo wona oñiɗo jaaruɗo banggue taw ko mette e tikke kablam debbo ne ma wona pinɗo pamɗo jaajƴo mo wona tikkowo ngormotoɗo wona contotoɗo wona ñirɓinowo yeeso wona lelo rungto taw ganduɗa ko jaajƴo kañumne bertiɗo pewnitiɗo ganduɗo min de wonɗo jettotomi jimatami ko ɓesgam beele ɓe barkina ɓe ɗiɗo mbawi wondude aduna o yeyno kala ko wona ɓe ɗiɗo soɓe gondi aduna o niɓɓiɗat woni hande niɓɓere ɓurde hewde nde gonɗen sukaɓe ɓe nattuɗen famde gonangal mumen ceerno Khalid Abdullahi Sy omo yaaha omo yaada e debbo cowiɗo walla jibinɗo no wiiri konguɗi ɗiɗi haaɓe jetti e ɗeɗo ceene ɗe ganduɗa ɗo jogori latade hol gonangal ɗon ceerno Khalid. mi salmitimama Seydi Saar mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah wan e ma amin ya rabbi e hoddiro Allah ɓe gaari ha ɗo Makka woni joni ɗo kono en calmini ɗo en mawɗo Sharif Mbodj kono en calmini ɗo galle makko sohna Soda kono en calmini ɗo Hawa Konté guiɗam sehilam banam debbo mi salmini kadi joom galle o ñaamo ñebbe Gaynde Diako Seydi Saar Ibrahima ɓe gaari ha to ɓe koɗi joni ɗo Jibrilu wimo ko ɗo joome yamiri yo on koɗ e hoddiro Allah Ibrahima jippiniɓe o telliniɓe o wiɓe ko ɗo koɗe toon nde o telliniɓe kanko Ibrahima o walliɓe tan haaɓe ndendine leɗɗe e kooce seeɗa to honniɓe ɗon noon ene yeewi yewre ene hulɓini ala ndiyam ala ñamde ala haydara e hoddiro Allah e bawɗe mum Allah subhanahu wa taala ko ɗum woni yamirore mum wadde o telliniɓe o walliɓe haaɓe ndendin ɗon leɗɗe ha wayno cuurel ni kanko Ibrahima o joƴƴiniɓe ɗon tan o rutti nde o rutti tan o faati to ɓe gummi to kanko Ibrahima kanko yummen Hajara heɓɓiti wi jam Ibrahima o pammin ɗo aɗa yaha o jabaki omo jokki e yaade o wi Ibrahima ko ɗon beddatoɗa min jaha Ibrahima jabaki o ummi noon o rewi e Ibrahima omo wayno beesowo ɗum jungo ni omo rewi e mum koyngel omo haala ɗiɗo konguɗi ijam Ibrahima a weddoto min ɗo jaha Ibrahima jabatako ha juuti konngol makko cakkitingol kanko yummen Hajara o wi Ibrahima walla ko Allah yamirma yawat ko mbaɗɗa ko Ibrahima wimo aha ko nden Ibrahima jaabimo Ibrahima wimo aha ko joomam yamiri ko mbammi ko yomi waɗɗum o wi ɗum noon mi jabri Allah kanko yummen Hajara o wi mi jabri Allah ndeke ma Allah tawam ɗo ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que
wallahi ɗo no wayni machallah, yurmini no feewi. joɗɗa duuɓi poɗɗini hen, Allah rokkanima ɓiɗɗo, Allah rokkuma coddiɗo ɗimmo, ƴetta reedu, kiram naata, ngam ka annabi Allah, ka giɗo Allah, ka khalil Allah. Allah yiɗa ɓernde ma nde jiiɓo, galle ma jiiɓo, joom suudu ma jeewo yamiri. O mi wawundema ko yaltinmo galle, Allah yamirma, nawa joomum hay ceenal goɗɗungal, mbaɗa ɗum cuurel e ki nguli e ngal ceenal, ala ñamde ala jaram, goppa ɗum ɗon, ndumtoɗa jaaha. Debbo faami ko Allah yamiri, hande o noon an aɗa hoɗe terrasse, aɗa hoɗe étage, aɗa jogui almoire mi waɗi comci ha heewi, a jogui tarodde ma, cabune ma, a jogui ñamde ma, yarde ma, a jogui ventiloji ma, firgoji maɗa, a jogui paɗe ma, latiji ma, donka weltade. aɗa woni dewgal ma, donka weltade. ala kala ko mankuma, donka weltade. aɗa jogui hay oto ma, ɗo jiiɗa fof ɓernde ne huɓɓa, ɗo jiiɗa fof ɓernde ne surka, ɗo jiiɗa fof yeeso ne huɓɓa, donka weltade. O ɗaccaɗo e ngal ɗo ceenal, dañi andude de ko Allah yamirma, jebbili jaɓi, hande aɗa kuppa biiji aɗa yaha Makkatul Mukarram, aɗa doga e banggueji kala. ceerno Khalidou Abdullahi Sy, eskey aduna wonko jangguete ha heewi, kala gonɗuɗo e mette ittu mette ma. ɗum ɗo ari ko ittude mette, ko poɗɗe non stress. sa nani poɗɗe guittoje mette ko ɗum, ittu mette ma. an kam a fini hande a yari kafe, a sagginani bottari, kiba o ɗaccaɗo e ceene. Allahu akbar. est ce que o debbo famde o annabi Allah caggal Ibrahima yeehi, ceerno Khalidou ɗo Ibrahima yahata ɗo, holko heftiɗon Ibrahima? Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya wona jaam. Ya Rabbi amin. en calmini mawɗo moƴƴo, mawɗo meɗen Aissatou Wele, kono ɗon calminen mawɗo moƴƴo kadi gorko o hono ɓinguel bamen Hammesi, tokara nene en, jeefu en, kamɓe fof en calminiɓe. Seydi Saar, konngol makko cakkitingol kangol yummen haajana nde o namdi annabi Ibrahima, mbete ko Allah yamiri ɗum ɗo. Ibrahima wimo aha ko Allah yamirimi ɗum. kankone o jabri Allah, o felliti jooɗade, o jabiri ɗum Allah. o rutti o jotti, annabi Ibrahima jokki, kañum ɓenni faati Sham. ene yaha ha woɗɗoyi, yorti e cangol. to yorti e cangol ɗo, ko ɗon hakkille makko darani, ɓesgu makko ngu o woppi e ngal ɗo boowal pettum peral. ɓernde makko mana goram, ɓernde makko nde leefi, jurum heewi e ɓernde makko, sababu nde o woppi cuddiɗo makko e ɓinguel makko e ndeɗo ladde tuula heela. wona neɗɗo, wona kullel, wona ko ñamete, wona ko yarete, so wona tan eɓe joguino pañeyel, ene waɗi ko ñaame seeɗa heewani. won konngol wi ko tamaro en kaali nane, won konngol wi ala ko coddi. caggal ɗum o woppidiɓe ko hudu suru woturu ene waɗi ndiyam. hudu suru ndu ko toku suru ndu mawnani. njurum nangi ɓernde makko kanko annabi Ibrahima, caggal o yalti toon, o daroyima hankadin e ngol cangol. kono annabi Ibrahima nde wonde ko jiyaɗo Allah, kala ko Allah yamiri, kala no musiri o waɗat.
finde mum ko nde Allah hoyɗitinimo yo hirsu ɓiyiko yaawi no feewi o yeccitaki ni kanko fo e wonnode caɗaɗo ɓiɗɗo dokkeɗa ɓiɗɗo tan caggal sattede hirsu tan pellita wona gonga e ma ɗum ko wonde jiyaɗo Allah timmuɗo ko ɗon noon neɗɗo foti wonande Allah Allah so wi wat tan wat no Ibrahima ni id qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin ni tan foti ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle eskey aslamtu ceerno Khalidou en jogui woni yimɓe ne goodi kala ko mbiɗa ɓe gantinat en jogui woni yimɓe ne goodi ko gantinoɓe tan ɓe gantinat tene kadi ɓe mbaɗat kala ko mbiɗa jomum ma gantina haade mum wadde tene ko baɗowo tan kono o gantinat gantingol ngol wonko bonnatamo ko ha heewi wonko bonnantamo ha heewi ko faati e moƴƴere sa wi wat tan wat kadi wonko longuinteɗa ko mbimi ko neɗɗo foof sa hettima hoorema a hettima hoorema kadi ma jaɓa yewdude hoorema saabu jeeyaɗo Allah kala e korɗo Allah kala ene foti wadde kala saaha tan jatira caggal seeɗa joncoɗa seeɗa kucca e joome ndeeƴa miccoɗa seeɗa kettoɗa hoorema kettoɗa ɓernde ma miccoɗa hoore maɗa ma dañ ko haalde ma ma dañ ko haalde e ma ko heewi ma dañ ko pamɗa ko heewi ma dañ tan joni joni ko Allah fertiri haqqille ma o tan wooda ko pamɗa ko ɗon woni lawol ma ko pamɗa ko ɗon woni ɓamtare ma ko pamɗa ko ɗon woni yawma kono kala neɗɗo mo watta noon ko buɓɓotoɗo neɗɗo e kala saaha yatir caggal seeɗa jonco seeɗa hayso koye suuduma tan natta ndeeƴa meeɗi nande gorko goto Amérique naajo o wi ene jeeya ko ɓuuri weldemo saaha jamma o ñifa lampaji ɗi kala o wona e suudu makko o ƴeewa lobbude sundu o ñuubino ɗon o deeƴa ɗon taw wonanta dille haydara o deeƴira noon o miskino ɗon o hofo ɗon o deeƴa o deñña ngandi ndi o deñña ɓernde nde kala ko joole ɓernde he o mandi ko ɗum wonata ko jogori wadde on woni George Bush minen ndomo haala ɗum ceerno Khalidou Abdullahi Sy nde annabi Ibrahima yorti e ngol cangol holko wi ɗon caggal ɓernde makko ruttima faade galle makko e ɓesgu makko mo acci eɗeɗo henna ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya won e jaam en calmini Amara Camara en calminimo kattude calminali kono en calminiɗo alhamdulillahi rabbil alamina debbo moƴƴo omo wiye Hawa Sow eɗen nawtamo ha to tiri yimmi kono mo tawe ɗo e Paris yo Allah yomo moƴƴere junno gurdam humta haaju Seydi Saar kanko annabi Ibrahima nde o yorti e ngol ɗo cangol ko ɗon o duwi oɗo du'aw si wi o mandi ɗo honni ɓesgu makko ɗo yamirore Allah ko nokku mo ganduɗa welani hodde e on ɗon saaha ko ɗon o duwi oɗo du'aw rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytika almuharram rabbana liyuqimu ssalata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim sinno o wina ko af'idatan nas alhamdulillah ma moƴƴanno kono gilaw addi min o e wasi wonde fofof o noddi Allah o wi joomam min de mi honni ɓesgam joom suudam e ɓinguelam e nokku mo ganduɗa ko cangol ngol ganduɗa ala ndiyam ala
puɗi ɗi ganduɗa ɗi ene ñaame fuɗata ala ko fuɗata ɗon ko ene ñaame. jomam ɓe ñaguimama noon yoɓe gon juuloɓe, yoɓe gon toppitoɓe julde. ɓe ñaguimama jomam ya addoyi ya yirlit ɓerɗe julɓe mbatta arde toon. ɓe ñaguimama ya addanɓe ɓesnoje ɗe eɓe ñaama. jomam ɓe ñaguimama ya addanɓe koɓe ñaama tawɓe tampani. jomam ya watɓe mantoɓe ne'amaji ma. jomam aɗa andi ko ciftormi, aɗa andi ko cuuɗmi, ko jejjinmi fof aɗa andi. joni noon mi ñaguimama wattanami hen hay ko jejjinmi to banggue moƴƴere gaddanaɓe. o duwi oɗo du'aw. an kam ala ko wirnima, ala ko jejjitta, wona to dow kammuji asmanuji, wona e ɗeɗo leyɗele, ala ko wirnotoma haydara. ɗum noon Seydi Saar mboɗa andi ko ɗo yewtere men haɗata hande. so hawri e welede Allah ha Allah hokka en hawrude janggo jokken yewtere men annabi Ibrahim. en calmini julɗo foof ɗo woni. en ñaguima Allah yo kisal Allah e nden ko mum won e dendagal julɓe ɗo ɓe mbawi wonde kala. amina ya rabbal alamin. yo Allah wonan en wonde e men, yo Allah moƴƴin gurdameje meɗen. amin ya rahman. kala ko ndewɗen Allah e nduɗo lewru korka yo Allah jaɓan en. amin ya rahim. yo Allah suur en sutura mo huncotako. amin ya rabbi. julɗo foof ɗo woni yo Allah waɗan ɗum ɗum. en duwanima julɗo foof hay goto en goppani. en ñaguima Allah kala julɗo ɗo woni haaju mo jogui kala yo Allah humtanmo. amina ya rabbal alamin. Seydi Saar mi duwanimama ko gonoma mi duwanade, yo Allah addane foof ko dorɗen ko yo Allah waɗir noon. alhamdulillah. yo Allah selline, yo Allah sembine, yo Allah hokke sago ma. alhamdulillah. alhamdulillah. to coyneteɗa to ko ɗamina e ma ko to banggue moƴƴere foof yo Allah yettin kadi yettoto inchallahu taala yettoto. alhamdulillah Seydi Sy. alhamdulillah. yo Allah moƴƴin gurnameji ɗe foof, yo Allah hokken sagoji meɗen. alhamdulillah. alhamdulillahi rabbil alamin. Allah jarama moƴƴereji makko ɗi o waɗani en. en ceertata e yettudemo kanko Allah subhanahu wa taala. alhamdulillah. ken ɓo yettude Allah. machallah. Allah moƴƴani en nder, o moƴƴani en boowal. ɗum ɗo fof ko e moƴƴere makko moƴƴereji makko jeeya. wallahi wallahi ɗum noon en ñaguima Allah yo Allah tabitin ɗum e dendagal julɓe. amina ya rabbal alamin. ɗum noon mi accuma Seydi Saar ha Allah hokken hawrude e janggo jokken annabi Ibrahim so hawre welede Allah. aji jomiraɗo. keddogol ɗon yummen Hajara holno heddori ɗon eno ɗum yaari ko heftimo ɗon e holko dañi ɗon e kokki makko ɗon, so Allah jaɓi ko janggo yo Allah ken hawrude hen. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل. الله تجيتك oburni daha tagaka honoma. a jarama Seydi Sy. alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillah. en jetti jomi men alhamdulillah. a jarama yo Allah jaabo du'a o ya rabbi, yo Allah jaabo du'a o ya rabbi, ya rabbal kaaba, ya rabbal bayti, ya rabbal bayti. a jarama Seydi Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere oɗo duwaw yo wanjo e men enen kala, o wonana men nafoore e ɓuurale ɓamtare. a jarama. ɗum noon musidɓe tedduɓe, on kettima no moƴƴi yewtere nde, batten hen haqqillaji no moƴƴi ko haala ko ha nafa en naftoroɗen, beltinen pittali ɗi, gudditen ɓerɗe ɗe, guitten tikke ɗe, guitten kaɗe gonɗe hakkude men ɗe, guitten heɗɗa wongo hakkude men ne haaɗi men jokkodire moƴƴe ɗe, guitten foof ha laaɓa. nawliraɓe yo gurdam moƴƴam
galleji ɗi neɗɗo so wuurani moƴƴam tan wuurata ko bonɗam sa wuuri bonɗam noon ko an rewata sa wuuri mette a wuuri goƴa a fooƴi ñiiƴe ma juuti guite ma gojji a ñoodo bini arafama ko an tan an hen toon neɗɗo yo wuur wellitare yo lakkit ɓernde mum yo ittu sunu e ɓernde mum yo ittu stress e ɓernde mum miijo ganda ka gasowo ɓayde ka gasowo holko dañi sakaɗa wuura stress poñña hoorema yeeso ma ñirɓino ganda e hoorema estuma ma ñalla sumde jamma e ñalawma dokka hoorema rafiiji ɗi sellata aɗi e ɓeene ñantoon jahane ƴeeɓa an aɗa jooɗi aɗa andi e hoorema holto pawɗa ɗum neɗɗo yo waccu hoore mum ruttina hoore mum e Allah ruttina hoore ma e Allah subahanahu wa taala guila a ruttaki e Allah subahanahu wa taala aɗa haɓɓa ha tiiɗi woni aɗa maayi yo Allah reen yo Allah faabo yo Allah ɓeydanen jaam ɓeydanen sutoro a jarama seydi Sy musidɓe tedduɓe ko ɗo yewtere men haaɗi ha janggo kono weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe yonnani hay seeɗa police Espagne dolɗe ɓe hutori e ɓiɓɓiɗo Sénégal naɓe ɓurɓe hande yirlade réseaux sociaux hen goto police ne lele dow mum ne haɓɓi ɗum ha tiiɗi goɗɗo ene fiye cabbi wona hunde yonde laamu leydi Sénégal yonnani ɗum consigne mo leydi Sénégal holliti janggo walla ɓaawo janggo ma ya toon joddo e chef de police gam ƴewde ɗeɗe gueɗe holno ɗe garta dande welde nde ko ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumgari Diaw taarikh o ha wawa lelade heeƴa e meɗen ko ceerno Haali Abdullahi Sy gorko mo Soringo to kaɓirɗe to ko musidɗo men Saydou Abouba gorko mo ɗum saɗa gorgol ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko mon dulmaji ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane noon ala e annabi mo Allah jonno so wona yasin worodo windere ala e annabi mo Allah jonno so wona yasin worodo windere liba mon data Allah yedama ganya mon ganyeda ko bodo winde liba mon data Allah yedama ganya mon ganyeda ko bodo winde ngabani do kamo asno yademo sana Muhammadu worodo winde ngabani do kamo asno yademo sana Muhammadu worodo winde Allah rendini indemu aha inde gidamodam worodo winde Allah rendini inde modam inde gidamodam burdaminde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango worodo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango worodo winde jettoɗen godani bakaro kala kala juulen mo sabumum woodi winde jettoɗen godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabumum